Fall bismillah. Fawon dafa kam ko sakki do. Mata kam wayri attendre de balle wari jodo ngol men do. Non, Fall bismillah. Je te coupe, c'est pas vrai. On a nous m'a dit comme ça. Kaduma. An mini no di kam hanki jam. Minyami. Mini kumbis. Elle m'a appelé pour me dire que tu as des sentiments pour moi, que tu ne dors pas la nuit, tu ne manges pas, tu ne bois pas. Min. Bien sûr. On doit arriver comme tu as un projet de mariage de Mandalou. Kumbis imanan. Mais bien sûr, voici ses appels, Fadam Moulou. Fan mi yami no do mar. Non, voici ses appels. Jaran. Kamil ho funemi mi jibini an kam ko badda fa an way badde dum Bani. ana metti no badda awona nedda wala bandu man ka jasto ana la hawon man sana bernde mande o funere ma ha ko tegala waram ko badda mo awona net awona bandu yimɓe fof kaali en mbiyatno kam ko ɓerde no ɓeɗo jogitande suudu kon fof mbiɗo majjani hen kala ko wiya man kisu subhanani koye ma woni a moƴƴani a te kadi a wona moƴƴo a firtata ko ni tan mayrata par ce que ko ɓerde ma de haɗanma firtude nen monsieur Fall garɗo ɗo wona min addi ɗum ɗo de wona naddi mi addani ha amina tawma ɗo lelo Bon, tu vas y rentrer donc. Ya pas Inch'Allah. Je te présente mes excuses. C'est vraiment pas évident, mais je suis vraiment désolé parce que j'étais emporté par les sentiments, puisque seulement Guido dit comme Hanki. Oui, comme des balais à l'antaro, à Yarta, à Nyamara. Donc elle a créé des rêves pour me faire susciter cela. Non, tu vas vraiment évident. Oui, c'est ça, exactement. C'est ça, une famille. Mais je m'excuse solennellement. Je m'excuse. J'espère que comment tu m'as compris, que ton homme il va comprendre comme ça. Non, là, pas de problème. Oh, j'ai confiance en toi. Ok, bye. Merci beaucoup, à la prochaine. Après, Inch'Allah. Bonne continuation. Merci. Courage. Merci. Et félicitations aussi. Ok, merci. Merci. Bye après, Inch'Allah. Ok, tu nous donnes. Ok, à la problème. Aduh monsieur Fall. Oui. May so ya fam kew donc an budan mi bida fe wontadu be kedi mi wontadu ma fama kamre. Non, haydara eɗen jiiɗa ɗo yidde ko yiɗa wonani neɗɗo so tawi woni cifoɗɗa hoore ma wonɗo tolniɗa so tawi aɗa nokkata ko ɗo yontaɓe kawrata taw ko noon ɗum ɗo ko aadi haydara la ko woni hen bon kumbis mini mo mbiɗa on ko haydara essaye yordema ko haqqille rek ko mini onon jiiɗi moye baba eyyi ko haqqille jarta e makko par ce que nder bone mawɗo koye enda mawɗo heeƴata ko sabu waɗi sababu ƴeewa jinnaɗo ma o et tout ça eyyi ko woni wala probléme quoi c'est comme ça haydara eyyi donc mi salmini yeehi Ok, merci. Après, Inch'Allah, men no Ok. Allah ko mi han sam nima makira e maɗa dañ sansan mbasa wonde ɗo e gallo hande kumbes a dañi sens wallahi kam tawi mon aɗa Allah e balle maɗa allo ça va sel anta wonɗa e sabal argal nder fonma joni joni no haaji muhim sabal nder fonma ɗon fonnade ok anko battata abu mbo sohlim ɓurɗol mo sufa abu nani wiiyama yo arɗo joni joni sohli tan ɗo mboɗo sohlim kay mboɗo ko sohlim mbiyatama min kumbis wiyen bonno gurnamo mom bonno gurnamo ko haa aɗon fof seeɗa an kumbis ko funere ma so baba fettima fettiti mon koli nene mbo effectivement ala ɗo hen o andi ko waɗi ko yaha hen mino yi bonnude alam muɗum omo andi mo wawa min ɗon nattoya abou ça va seri d'accord ewa mi min noddunma a dimɓe min totta ɗum kumbis comme si ko an fetti a faami yiɗa ɓernam rokkani kam mbaɗa ɓorno comci to miñam ɓornaki ɗum wawa ɗum wadde omi yinma nombre enti
kumbis o meeɗa ɓoydude gorko comme no ɓoydude ni 4 ans hannde ɗon gonde machallah ɗum noon yim tuttam ɗum ɗo comme ça an tutti nda ewro haalis tuttam amina seri mi weldima ko alaɗo ko funere ma laaɓi horsini no feewi ɗiɗo cumi mbiɗa tuttuno to e gottini anda o an tuttimo inchallah mo waɗanma ɗum no mbaɗa e funere ma ni noon neɗɗo foti waɗde funere mum aɗa horsini no feewi a holliri ɗum kadi inchallah jiɗirani no woɗɗiri noon ala probléme goto inchallah selli alhamdulillah o yama wiyaten jiɗani mi addani ɗum ko amina funere ma kañum totti kañum wayani ko mi wino toma haalen kono il faut mi haalanma par ce que mi horsinima o ari ɗo wi kam ɗiɗo comti o ala ɓerde ɓornat ɗum tawaɗen ɗo an a faami o wiyam tottuma wasa haalande ɗum kanko tottuma ɗum ganduɗa kanko tottuma ɗum mi suttama hen ga a faami a plus mi haalanma gueɗel gol ganduɗa ɗo hen kanko wanmo haali ɗo ini o sikkata komi ala haydara jogade mbiɗa jogui holmo gonduma machallah wonde rewɓe hew mbiɗa waɗa ɗum e n'importe quoi kala ko jiɗi waɗanaɓe kono an ƴewano to yiddima en tiiɗe ɓe gonde ñon 4 ans gonɗen ko gonɗo ko timmi 4 ans ni to ko ɗum noon rek inchallah mamin waɗen ha yimɓe fof gandi mi waɗinima an e hoorema ma sante e nder ɓerde ma mi waɗinima inchallah en heddi ga yo haalis komi detti kam mi tuttuma ɗum aɗa ko jibina jaggama ka tiiɗ tinɗa e makko wallahi honmo ko weeɓani fonere ma kursindam woni ɗo min mbiɗen ya ha pina warta ɗo inchallah jimmu ko jelloɗa kam jofɗa kam a ɗacci hakke ko mbaɗannoma ko fof ko hakke cukagu rek abu ala fof ko haalnan kam hannde teni kadi mi jaɓi ɗum mbiɗa anndi kam monam ala mo fonnduɗa kam a hursini kam donc jimmi tan ko ɗaccina kam hakke ko wayni monta waddemo ɗum heddi ko kam monam tan aɗa anndi an ka minniraguilam min mi añatama par ce que an ka jiije ma ko mbawɗa wadde fof mi yarilma mi yarira to minnirani min kay ko oɗo ñalawma welat kam onon ɗiɗum ɓaye no mbano ɗum ko jiilonomi e atanam ko ɓooyi o mbaɗani kam ɗum hannde kay ko min kam mbano wattini kaɓe mbi kañum de alhaali jinnaɓe ni to mo garti on malheureusement abu yawe yam kam mbi mbiɗa wawande eyyi kañum ɓe pamdi ko kañum dewgal wadde wallahi ha mi jiɗɗa wallahi merci ɗum fadan